En puɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum, haydara mankaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni en woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feere feeñay winndere. So buuɗal yurmeende feeri feeñi, moni kala naftoro, ɗuwo e barke joom ngal buuɗal yurmeende. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke tabitɓe, rentuɓe tafɓe laabi pine ɓamtaare. En nduwiima, en nduwaniima mawɓe leñol ngol nde duuso ngo ɓooyata. En nduwiima, en nduwaniima ɓesnguuji leñol ngol nde ɓe ngonata e mbaadi peewal. En nduwiima, en nduwaniima ñawɓe leñol ngol nde Geno sellinta ɓe, ɓe njaahi haajuuji maɓɓe. En nduwiima, en nduwaniima ɓeen ruttiiɓe e Joomiraaɗo subhanahu wa taala, nde Geno yurmotooɓe, yaafooɓe, waɗa ɓe illiyiina toowɗo. Ɓataake men hannde faati koye neɗɗankaagal, faati koye tikkere, faati koye tuumde neɗɗo. Nde tawno Allah subhanahu wa taala kam tagi en, ɓuri anndude en e koye men. Nde tawno kam anndi nde maayaten, kam anndi nde ñawaten, kam anndi nde celleten, kam anndi nde dañaten, kam anndi nde mbaaseten, kam anndani en kala. On noon so tawii sifiima neɗɗo, wii neɗɗo njiɗmi yaawa kono moƴƴi, neɗɗo furten waade kono moƴƴi, kono kadi sikke alaa, neɗɗo ko weeɓa hoore e kala sahaa seyɗaane tuurna ɗum haa bonna ɗum, taw kadi joomum anndaa. So en nduttiima e deftere Geno, o haɗi en sikkitaade neɗɗo. Ɗum waɗi ɗo Geno wiyata e deftere mum teddunde, e hey mon gooŋɗinɓe Geno, alay sago ngannden ko ɓuri heewde e deftere Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Ɗo wiyata, e hey mon yimɓe, e hey mon gooŋɗinɓe, nde tawno e hey mon yimɓe ko e hey mon yimɓe, e hey mon gooŋɗinɓe, suɓtaama e nder yimɓe ɓe, ɓeen gooŋɗinɓe Geno. Allah tagi winndere kala, o suɓte nder winndere nde ɓeen gooŋɗinɓe. O wi ɓe ngoɗɗitoɗe sikke, nde tawno sikke ko bakkaat, sikkitaade ko bakkaat, ko sikkitaade neɗɗo addi joncaade, ko sikkitaade neɗɗo addi losko, ko sikkitaade neɗɗo addi felɓondirde, ko tuumde neɗɗo addi sikkitaade. Sa sikki neɗɗo, sikke noon Allah wi ko bakkaat. O wiyaani ko fenaande, nde tawno sikkude neɗɗo ene wona miñum goonga. So loskaama haa heɓaama heen goonga, ko miñum goonga wonno, o wonti goonga. Sa sikki neɗɗo noon, Allah subhanahu wa taala wiima, aɗa waawi sikkude neɗɗo taw cikkuɗaamo ko woodaani. Kono ko ɗum saabi o wiyaani sikkude neɗɗo ko fenaande, sikkude neɗɗo ko goonga. O wi ko sikkude neɗɗo ko bakkaat, nde tawno aɗa waawi dañde heena bakkaat, aɗa waawi dañande mo heena komo lororo, taw kadi wonaa ɗum tigi wonno e makko. Ɗum noon, kala ko eɗen kaala, kala ko eɗen mbaɗa, kala ko eɗen njaha, tinnoɗen yo wonde yenaneede. Nde tawno Allah subhanahu wa taala tagi neɗɗo, rokki ɗum fodde haa timmi. Allah subhanahu wa taala yawaaki hay gooto, yawaani hay gooto. Allah subhanahu wa taala tagi baɗɗo gite, jogiiɗo juuɗe, jogii koyɗe, ene jogii ɓernde, ne jogii hoore, ene miijoo, ne haqqilini. Allah subhanahu wa ta'ala tagi joom yitere wotere, tagi mo ala gite, tagi mo ala juuɗe, tagi mo ala koyɗe, tagi mo ala haqille, tagi mo ala ñiiƴe, tagi mo ala hay mbaadi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala nde tagatamo nde, waɗirani noon ngam yawdemo, waɗirani noon ngam yawademo. Ala, Allah subhanahu wa ta'ala wi, ko amin ɓurna yoga yoga e moɗon, ɗum ɗo pop ko ha mbawon yiitude hen Geno subhanahu wa ta'ala. Hono no Allah subhanahu wa ta'ala wiruno e deftere mum teddunde nde ɗo henna. Jaafo noon ken mabɓaɓe ha boni. Hono no Allah subhanahu wa ta'ala wiruno e deftere mum teddunde. Min tagi on dewel gorel. Min mbaɗi on leƴƴi leƴƴi kame kinɗe kinɗe. Ɓe ngoni woɗeɓe, ɓe ngoni ɓaleɓe, ɓe ngoni raneɓe, ɓe ngoni soyɗuɓe. E nder mon kadi min mbaɗi ɓe ko fulɓe, min mbaɗi ɓe ko seɓɓe, woni sarakulleɓe, min mbaɗi ɓe ko bamarankoɓe, min mbaɗi ɓe ko safalɓe, min mbaɗi ɓe ko jolfuɓe, min mbaɗi ɓe ko sereraɓe. Ɗum ɗo pop ko ha mbawon andude holko saabi Geno waɗi ɗum. Beele jiitoɗon hen Geno, wona ha piitoɗon hen becce, wona ha goto e mon kala farno e dow goɗɗo o, waso e dow goɗɗo o, sikka kañum woni goɗɗo o. Allah wi ala, wona toon parnumi on. Holto parnumi on? Ɓurɗo teddude ɗo am ɗo, ko on kulɗomi. Gasi. Ko mbaɗmi ko pop, ko ha ƴeewon ɗum, ciftoɗon ɓerɗe mon, ƴeewon holi mon, ɓurɗo hulde Geno, ko on woni teddude ɗo Geno. Ɗum noon ganden, wona joom kongo o, wona joom lasli o, wona joom asko ngo, wona pullo o, wona serero, wona jolfo o, wona bambara o, wona goɗɗo o. Ɗum ko koddigal. Moƴƴinen keeri men, tinnoɗen e koye men, nangen leñol men, woto en daɗede, kono kay ganden e ɓerɗe men, Allah waɗirani ɗum ngam farnade en, Allah waɗirani ɗum ha piitoɗen becce, ha dokken kongu, ha mawnikinoɗen, nde tawno enen kala o wi en tan, ko ya ayyuhal ladhina amanu, o wiyan ya ayyuhal pullo, ya ayyuhal jolfo, ala, ko ya ayyuhan nas, ya ayyuhal ladhina amanu, gasi. E he mon yimɓe, e he mon julɓe. Ɗum noon ko e he mon yimɓe, e he mon julɓe, min tagi on, min mbaɗe mon leƴƴi leƴƴi, kinɗe kinɗe, min ngoobi ɓalli mon, ɓe ɓe raneɓe, ɓe ɓe woɗeɓe, ɓe ɓe soyɗuɓe, ɓe ɓe ɓaleɓe. Ɗum ɗo pop min mbaylodiri, min luutodiri ɗemɗe mon. Ɗum ɗo fof ko ha jiiton hen Geno, nde tawno ɗemngal ma ngal kalata ngal, Allah rokkirma ngal, ko ha ndewrangal Geno, ha gandirangal Geno, ha mantirangal Geno, ha jiya ɓural ngal Geno waɗanma. Goɗɗo yiya ɗum, mboɗa haala a nanata, aɗa haala mi nanata, mi hormo hen Geno, taare Geno, ɓe nandirta. Kono sawtowuji ɗi kay, moni kala no furmune nana, hay so anda ko e wiyata ko taare Geno, kula ɗon Geno, guri ɗi, komi ɓalejo ka boɗejo, komi ɓalejo ka danejo, komi ɓalejo ka coyɗuɗo, komi ɓalejo ka ɓalejo. Guri men ɗi ƴeewano Allah tagiri, ɗiɗo goobuji ɗi ngoni koye rewde Geno, kula hen Geno, ganda hen Geno, mbasa famɗinde nguru wongu ngu, ko ɗum woni ko Geno wiyata en e deftere mum teddunde nde. Mi waɗi ɓe fulɓe, mi waɗi ɗo ɓe ɗum e ɗum e ɗum e ɗum, ko ha moni kala hormo hen Geno, yetta hen Geno, ndaara Geno fecciri en ni, no waɗiri en ni, taare Geno, o yalti ko ɗo, o ko ɗo yalti, o ko ɗo yalti, ha moni kala rutina miijo muɗuma faade Allah subhanahu wa ta'ala. Kono kay Allah haali gayni, wonande kay onon pop so on ndendi, ko ɓurɗo hulde mi tan woni tedduɗo am. Gasi, on ɓurɗo hulde mi, ko on woni tedduɗo am. Ɗum noon, Allah subhanahu wa ta'ala haalni en, tinnoɗen e koye men no moƴƴi. Woto pamɗinen hay gooto, woto ngusten hay gooto, woto pamɗinen hay gooto, woto ngusten hay gooto. Allah famɗinaani haydara. Mettellu ɓuri famɗude e leydi ndi, kono Allah ne rokki ɗum hurum waawde waɗde ngasga, nannga gawri mofta toon haa heewa, ene wuura heen, ene jogii nguura mum haa timmi. Allah subhanahu wa ta'ala e mawnudugol mum, e teddugol mum, e wonde ɗum karallo, e tinde ɗum koye meɗen enen, enen e tinde ɗum enen neɗɗo o. Nde tawno kanko wi o teddini en, o honni en hakkunde jeeri e waalo, O tintini en, omo tini en. Kono enen en tintintamo, eɗen tinimo. Nde tawno ken mawnikkiniɓe, kongu e mawnikkinare fiitade becce e salade haala Allah, ñaaƴirde ko Allah yamirani yen ñaaƴ, ko ɗum woni e ɓerɗe men, ɗum woni e ɗemɗe men, ɗum woni e jikkuji men, ɗum woni e galleji men. Kono kay so tawi en duttini miijoji men faade e Geno, faade e ko Geno tagi, wallahi en tumondirta e mbaadi bonande, en tikkodirta e mbaadi bonande, en ñohondirta e mbaadi bonande, en ngaybondirta e mbaadi bonande. Ma en nangodir, ma en tamodir, ma en jiɗodir, hono no Allah subhanahu wa taala wiiri e deftere mum teddunde, julɓe kala ko neɗɗo goto. Julɓe kala ko neɗɗo goto. Neɗɗo goto gasi. So on goni neɗɗo goto, Allah walla on. So on certimi, acca on, piye ɗon. Piile ɗe muusi. En bakkima cawli, en ɗannima ko piggal. En jawama. En juulata e waktu, en ndewata Geno no jiɗirɗen. En nehata ɓiɓɓe men, en gondata e suddiɓe men. Ko piggal. Ko piggal bongal woni ɗo. Yo Allah dandu en e ɗeɗo piile. Ɓe mbiten ko hefreɓe ɓe, nana gonde galleji mumen, ne gone leyɗele mumen, ne jogui fodde mumen, ne jogui droit mumen, ne jogui loi mumen, ene ñaama ñamde mumen, ene ñaama jawdi mumen, ene ndema leydi mumen, ene kutoro ɗemgal mumen, ne kutoro gande mumen, taare Geno. Allah. Enen eɗen lepti, eɗen lori, eɗen gone nangue e nguli e mbooyi. Eɗen nguuri ɗannungal. Nde tawno won ko woni nder, en jaɓani fiɗɗude ɗum. Ko woni nder ko sen piɗɗani ɗum, ma aduna firto ken fiɗɗeteɓe. Ɗum waɗi enen julɓe eɗen tan piɗɗe. Ɗo garɗen kala piɗɗe ɗen, ko enen tan piɗɗete, enen en piɗɗata hay goto. Ɓe piɗɗa en, ɓe mbayla jikkuji men, ɓe nawa ko moƴƴi ko, ɓe dokka en ko bone maɓɓe ko. Eɗen parnoro ko boni ko, kamɓe ɓe parnoro ko moƴƴi ko. Ɓe pewna ko moƴƴi ko, ɓe dokka en hen seeɗa. Seeɗa mo ɓe dokki en o, mbatten ɗum bone ɗo men ɗo. Ha ɓooya ñawen hen, ɓe pewna leɗɗe maɓɓe, ɓe gadda ɓe dokka en, ɓe cafra en seeɗa, ɓe ñawna en kadi, wona han kadi enen en piɗɗer tan. Yo Allah dandu en. Ɗum ɗo fof noon ko wasde en tugnade e konngol Geno. So tawi Geno wi mbaye ni, onon yimɓe ɓe, on jaɓi waade ni, tan Geno wallat. So on jaɓani waade ni tan, Geno wi so tawi on jaɓani konngolam tan, min gadda fiyoɓe piya. Gasi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, yo Allah rokku en jam, rokku en ɓural. Allah wi ko e hey mon yimɓe, e hey mon gonɗinɓe Geno, e hey mon yimɓe ɗe ngooti. Ɓen ko tuumoɓe, ɓen ko sikkitoɓe, ko ñohoɓe, ko haaliɓe Allah haaldani e ɓen. Ɓen kam janji men ko jeyge tan. Allah ne wawno wiide, "Ayyuhan nas, e hey mon yimɓe pop." Ayi, goɗɗo ɗe yogay sikkeji, yogay tuumomoya. Kono Allah wi ko, "Ya ayyuhallazina amanu." Ayi, e hey mon gonɗinɓe Geno. Ko onon kaldami, sabu ko onon jiɗanmi ngal ɗo peewal. Julɓe heddiɓe gonɗinani ɓe, ɓerɗe men woni hen ko goɗɗum ɓe. Ɓen jiɗi fof e mba. Ma ɓe piitiɗe e leydi, haɓe kofo, haɓe korlo, haɓe tampo. Ɓe dutto kadi ɓe coyne e ɓulli jeyge. Ɗum noon yo Allah dandu en, ko Allah andi noon, ko Allah kadi Allah haali. Holno way way ko dani hen na? E hey mon gonɗinɓe Geno, goɗɗo ɗe yogay sikkeji, goɗɗo ɗe yogay tumamuyaji, goɗɗo ɗe yogay tikke, goɗɗo ɗe yogay ñoore, woto ñaame tebbuli moɗon hakkude mon. Eɗen jooɗi, eɗen jewta, kaari ummo yaha, kono ne tew muɗum, kaari kay joni wonde ko ɓuttidde, kaari kay wonde ko yidde o gor, kaari kay wonde ko huywude, kaari kay ko nanngam, kaari kay ko ɓoccode, kaari ko heɗelde, kaari ko ɗum, kaari ko gonene kaari tan, bonni tan kaari, ha gancen kaari o goore mum, walla ha goɗɗo joɗinoɗo ancora kaari o, sabu wonko haala e kaari o, kanko o andano ɗum. Ɗum ɗo pop, an neɗɗo baɗo ɗum o, Allah ne hanma wadde ɗum. Te a tiiɗi hoore a waɗa ɗum. Te ni an sa ummima, ganda mo ɗaccuɗa ɗon o, ko noon waɗanma. Anne kadi goɗɗo o, ko noon waɗanma. Eɗen ñamodira e koye men. Cikkaten ñamde hunde ko ƴettude laaɓi, ene taƴa, ne waɗa e jeyge, ne ñama ɗum ko dahame. Kono ñamri ɓurdi bonde ndi ko wonde sukuño. Nde tawno Allah subhanahu wa taala so tawi wi, woto ñaame tebbuli moɗon, taw kadi oɗon nguuri, on ko sukuño, on woni sukuño, on wiyete a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko woni seyɗane o, on woni sukuño, jarowo ƴiƴam, saɗa uro leɗɗe, aɗa looto ayeje, aɗa janga cefi sukuñaɓe. So tawi a yi ñohowoma, warmo, ko woni sukuño maɗa. Kala ñohowoma ko sukuño, ko yarata ƴiƴam maɗa. Ko wiyete hunu ko yitere. So nani hunu ko yitere tan ko o. Kala nde jaaɗa to neɗɗo, wima aɗa wonde hunu ko yitere, ƴeew ñohowomo, hirsumo, kanko. Ko kanko woni ñaamowo ƴiƴam ma o, sabu Allah subhanahu wa taala wi, ko woto ñaame ƴiƴameje mon, woto ñaame tebbuli mon, tebbuli ɓen musidɓe mon wuurɓe maayani. Oɗon jodde maɓɓe tan, jomum hafto yaha tan gonane jomum. E walla dewel kaari ngel, e walla golel kaari ngel, e walla gorkal kaari ngel, e walla dewal kaari ngal. Hanka ɗon poflo e jomum, gaɗiyel kaariyel ngel, oɗon kaala tan ko wodanani on, ko onon goni sukuñaɓe ɓe, onon goni yaroɓe ƴiƴam ɓe, onon goni naafigeji ɗi, ko onon goni harmuɓe e diine l'islam ɓe. Haram diine l'islam ko neɗɗo baaɗo ni. Kala jiiɗa neɗɗo karmuɗo e diine l'islam ko neɗɗo ñohowo, sabu on Allah welnaki ɗum hay seeɗa. Sabu Allah wi ko on yo waɗe bangge. Kala ko jiiɗa e aduna ne waɗi haram. Ay no mbabba girja harmiri ñamde ni, no bamɗi wuro karmiri ñamde ni, ene jogui woniɓe ko noon karmire julɓe. Ɓe ko harmuɓe tan e nder julɓe. Nde tawno kamɓe, kala kene mettina ɓerɗe julɓe, kala kene serda julɓe, kala kene bonna enɗam, kala kene serda enɗam, ɗum ɓe jiiɗi, gila suba ha nayi muta. So ɓe ngare galle ma, ɓe pusat, ɓe ceeka ɓerɗe ɗe, ɓe gadda gañgu, ɓe gadda tikke, yimɓe ɓe tikkodira, gañodira, ko ɓen goni haramen, ɓen goni harmuɓe ɓe. O noon sa wari ɗum, Allah nannete aljanna, sabu kala neɗɗo bonnowo enɗam, kala neɗɗo bonnowo diine, kala neɗɗo pusowo enɗam, pusa galleji, o ne moƴƴi écarté, o hoyne, o weññe, ha aduna kala tina, oɗo o wona neɗɗo o barkinani, sabu ko ɓen poti ittede. Sa jaggi sac maɗa guerte, a haɓɓi, a fewni, a suɓima, a yejjiti hen ñawre wotere, ñawde nana nder, mande ñawnu ñebbe ɗe pap no potirno. Sa wari dammuwol maɗa, a hutti ha laaɓi, a soppi tewngu, a yejjiti ittude haaɗo gonɗo e nder o, sarɗo heñel nde wonata ɗo, ha ɗum rufe tewo, bonni tewo fof. Ko ni henna, oɗo henna neɗɗo bonɗo, neɗɗo bonɗo ñohowo, mo ala limite, ko ni henna wayi e nder yimɓe musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, so tawi ɓeɗon e galleji he, ene jeereji he, ene tufɗe he, ene boyli he, ene gure he, ene rendoji he, ne dente he, ne WhatsApp he, gande mbaɗeɓe dénoncé koɓe naafigeji, ɓe moƴƴani, Allah yiɗaɓe. Allah yiɗa naafige. Kadi ko julɗo tan wonata naafige. Cuɓiɗo diine goɗɗo o, on ko cuɓiɗo tan, on gasi, on en gayni mum. Kono Allah subhanahu wa taala ne andina en kay, naafige ko o, mbiyo mboɗo jaɓi Allah, taw watta ko Allah wi ɗum ko, o woni naafige. Yo Allah dandu en e mbaɗa dani hen no musidɓe tedduɓe, mi ɗaldoni musidɓe almuɓe, mi arta e mon joni, so gueno o haaji. On jarama musidɓe annuɓe, nde tawno yettude Allah e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko lawol koko janga, golle mon jooɗi peewi. E toɓɓere wonde nde jiɗɗen jumpude koko fate banggue tikke. Aɗiya jiido yumma e baba tikkodirɓe, jiiduɓe baba tikkodirɓe, jiiduɓe nene tikkodirɓe, sehilaɓe tikkodirɓe, nawliraɓe tikkodirɓe, ƴeekiraɓe tikkodirɓe, fasiraɓe tikkodirɓe, yaadiɓe tikkodirɓe, ñamdoɓe tikkodirɓe, yewtidiɓe tikkodirɓe, tikke tikke ne mbayno leydi. Allah subhanahu wa taala haɗi en tikkere. Allah subhanahu wa taala haɗi en tikkere. Njiya gorko tikkana joom suudu mum, njiya debbo tikkana joom galle mum. Geɗe ɓurɗe bonde aduna, moni kala ne tikki haaldata e goɗɗo o. Eɗen kodde galle, eɗen ñamda e barme gooto, eɗen jarda e loonde wootere, eɗen leldo e genaale gooto, eɗen ndemda, eɗen ndemda. Ken tikkodirɓe. Tikke puyɗe, taw kadi ko addi hakkude maɓɓe ko jangtotako. Sabu so jangtama tan ɓe jawete. Heewi baɗɗo jiiɗa babiraɓe nayeɓe. Waɗɓe leeɓi daneeji ne tikkodiri, kaaldata. Juuldoɓe jama gooto, taw renndiniɓe ko jama ka, ɓe kaaldata. Njiya almaami e naayib ne tikkodiri, ɓe kaaldata. Noddinooɓe ne tikkodiri. O ko min duwoto, min wuurnata, min moftata kees juma, min jogoto caabe juma, ɓe tikkodira. Woni heen ni ngedda haanata julde juma o, paye banngeeji goɗɗi. Pap ko majjere. Ɗum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Al jahlu asaddu min al kufr." Majjere ɓuri bonde keefeeru. So tawi aɗa fiya tiinde e leydi jamma e ñalawma, a annda ko zéro. Holko Allah subhanahu wa taala wi en? Ngande kam ko adii nde o ton kam. Nane en mbi hen Allah subhanahu wa taala, "Ya ayyuhal ladhina amanu," e hemon gonɗinɓe Allah, goɗɗe tumde, goɗɗe sikkeji. Ga hen Allah subhanahu wa taala wi ko, "Ya ayyuhan nas," e hemon yimɓe ngande, mi tagi on dewel e gorel. Ay gawma haalde yimɓe pop, gonɗinɓe gonɗinani. Gonɗinɓe eɓe gonɗinani pop, Allah ne haalda e maɓɓe. Ko min tagi on dewel e gorel. Ay, mi wayli guri mon, mi wayli ɗemɗe mon, mi wayli goobuji mon. Mi waɗi on kinɗe, kinɗe kam e leƴƴi, leƴƴi. Pop noon, onon pop ko haa ngannodiron e koye mon, kono kay ɓurɗo moƴƴude mon ko on kulɗo Allah gasi. So tawi en duttima e deftere Joomiraaɗo subhanahu wa taala, Nelaɗo Allah sallam wiya, "Al jahlu asaddu min al kufri," majjere ɓuri bonde keefeeru. Neɗɗo so tawi haɓama e juma, o, Allahu akbar, holno wayi? Ko juulɗo Allah ko keefeero? Par ce que majjere waɗi mo noon. Neɗɗo so tawi tikkani ɓe yummum, walla ɓi bamum, walla joom suudu mum, walla joom galle mum, walla sey walla jaadiɗo mum, taw ko tikkere bolle puyɗe, tikkere bolle puyɗe, ala fof ɗo findiri haydara. Ko kaldigal gaynani, tikkere gaynata, holno wayi? Majjere moƴƴani, kongu moƴƴani, mawni kinare moƴƴani, Allah yiɗa. Allah wi kam tan jeyi mangu, gasi. Allah wi kam tan jeyi kongu, gasi. Ni tan foti. Mawni kinare kongu moƴƴani. Naafi gagal e haasidagal moƴƴani, ne wayno leydi e men. Ɗeɗo geɗe pop, neɗɗo wawi yo rimdu ɗum e ɓernde mum, rutto werto juuɗe faade geno, geno jaɓa, ala. Mbete geno kam kañum ko weeɓa tan. Geno wona weeɓa. Ala, wona noon wiyete. Wiyete ko waylo, sa waylima Allah rokkuma. Hanki so yimɓe njehi yarnago, holko wonno yarnago? En ndemi gese men ha puɗɗima wuftude, walla ni ha yaltini, ha jokki gulɗe, basale darima, hokkere waɗi. Yimɓe ɓe koora balɗe tati, ɓe jaafodira, ɓe jarnodira, ɓe jalta feññange. So nangue buuɗal yurmen ɗo feerat ɗo, ɓe jalta. Ɓe njaha, ɓe jarnoyo, aɓe gonde comci maɓɓe, ɗi ɓe dawrata gese ɗi. Ɓe lorlikkinoɗo yeeso Allah, beele Allah ne yarna ɓe ndiyam. Kono noon, so tawi won tikkodirɓe wonɓe hen, Allah jippinta ndiyam, oɗon gandi. So won naafige wone maɓɓe, Allah jippinta ndiyam. So won haaside wone maɓɓe, Allah jippinta ndiyam. Nde ken gandi ko julɓe Allah haaldata ɗo henna. Ɓayde ko julɓe Allah haaldata ɗo henna, yo julɓe ɓe mbaylo. Yo ɓe mbaylo. Ganden Allah ñaawi ko ɓernde. Wona kirim marup ala. Kirim marup ala. Mboɗo juula tan, mboɗo tukkito, taw komi momana. Pop ko momanagal. Mboɗo murni tan, mboɗo wirdu ƴukuc ƴukuc, taw ko momanagal. Ala pop ko moƴƴinmi. Ɗo jooɗimi ɗo, mboɗo tikkondira joom gallam, walla mboɗo tikkondira joom suudam, walla ni mboɗo tikkondiri hay babam, walla ni nenam, ne wayno leydi. Momanagal moƴƴani. Neɗɗo yo sala wonde momana. Neɗɗo yo sala wonde momana. Yo iwe momanagal, o wona neɗɗo. Eɗen gandi Allah subhanahu wa taala, hay goto wa funtude Allah subhanahu wa taala. Allah serani e haaldude e men. Allah serani e haalde en. Nde tawno kanko tagi en, omo andi en ha ɓuri ko ganduɗen koye meɗen ko. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, yo Allah wallu en, Allah reena en, ndenen pittali men, ndenen koye men, ndenen ƴiƴimeji men. Tinnoɗen giwene tikkere ha laaɓa. Tikkere moƴƴani. Allah subhanahu wa taala yiɗa tikkere. Nelaɗo Allah yiɗa tikkere. Tikkere barkinani. Hay tikkowo yiɗa tikkere. Giwene tikkere kongu e mawnikinare, e ustude neɗɗo, e famɗinde neɗɗo. Allah so rokki neɗɗo, jaɓen dokkal ngal. Kala mo Allah rokki, jaɓen. Kala mo Allah rokki, jaɓen. Kala mo Allah rokkani, woto porsen ɗum yo won e dow ɓen ɓe Allah rokki. Moƴƴani. Kala mo Allah rokki, jaɓen. Kala mo Allah rokkani woto porsen ɗum, wiide eɗen pawa ɗum e dow ɓen ɓe Allah rokki, adda yawaare, adda caɗele. Holko Allah subhanahu wa taala wiye deftere mum Qur'ana? An annabi sallallahu alayhi wa sallam, mbete arani e maɗa yewtere ɓen ɓe jeese mumen hande no kuli Allah e oɗo aduna, ene neemi e oɗo aduna, jeese ɗe ne jalba e oɗo aduna, ɓe maayi ɓe naati jeyge. Holɗum? Heewi ɓe tumɗen ga moƴƴere, cikkuɗen ko yimɓe moƴƴuɓe, cikkuɗen ko julɓe, cikkuɗen ko waliyaɓe ni. Jeese ɗe ne jalba, ñiiƴe ɗe ne jalba, so ɓe njaha ɓe moytoto, so ɓe kaala ɓe moomat, jomum maayi naati jeyge. Holko saabi ɗum? Omo jogii golle bonɗe, ɓurɗe bonde e golle ɗe o suuɗi, omo holla en dow o won naafiki. On wonata gando naafiki. Gando naafiki ko momana baaɗo hono ni. Somo haala o mooma, o moosa, omo jalbi, par ce que ko nemiɗo, o ñallata ko ñamminede, o yarnete, o gollata. Ko rokka, ko rokkete ko fof ko comci e cuɗaari. O jalbat, sabu hay soko min hande, son ñanti kam tan, on dokki kam pop, oɗon ñamminami keeñe, oɗon jarnami kosam, oɗon ɓoosami, oɗon mbifami, tan mi jalbat. Hay so mi wirdata, par ce que mi jalbat. Mboɗo looto, mboɗo ñaama, mboɗo leli, tan mi leerat. Ɗum kay, hay so ko fowru, so waɗama noon tan leerat. Ɗum noon, Allah wi heewi jeese ɗe jiiɗon e aduna he, ene jankini, ene leeri, ne ɗelki. Allahu akbar, jomum maayi naati jeyge. Eyi, tasla naran hamiya, jomum maayi naati jeyge. Suratul Ghasiya, njehe toon. Jomum maayi naati jeyge, holko saabi? Ko haalata ko wona ɗum o waɗata. Ko gollata ko, koko boni, omo holla on dow makko, omo moomo, omo moosa. Ɗum noon, alay sago ngannden, naafige ne wona kala sifa. Naafigagal koye kala sifa. Hay dewal Allah ne waɗi naafigagal. Won rewroɓe Allah ngam naafigagal. Ɗum noon, yo Allah dandu en e bone naafigagal. Yo Allah dandu en e bone famɗinde yimɓe. Yo Allah dandu en e bone tikke. Yo Allah dandu en e bone ñoore. Yo Allah dandu en e bone tuumde neɗɗo. Yo Allah dandu en bone feccude koye men. Yo Allah dandu en bone sarde koye men. Yo Allah dandu en bone feccoɓe. Yo Allah dandu en e kala hunde. Yo Allah dandu en. Yo Allah rokku en jam. Hande ko aljuma, moni kala yo looto ha laaɓa, itta leɓre ɓandu mum, waɗanati kake ndiɗo, hirndana yaha juma o, juula gayna moƴƴa moƴƴina, itta hunde rokka miskineɓe. Sen wawi addude galle mabɓe, gadda galle maɗa, ñamminaɓe, jarnaɓe, ala ko bonnantuma, so wona ko ɓeydanma. Juuro moƴƴu moƴƴin, juuro ñawɓe, duwono mayɓe, duwono leñol, duwono moƴƴuɓe, duwono ɓen nayeɓe, duwono ɓesguji alɗuɓe, mballe wasɓe, wasɓe duwono ɗe alɗuɓe. Allah walla en, Allah subhanahu wa taala rena en. So buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro ɓatake men hande, wonno ko neɗɗago musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, yontere fande so geno haaji, en ngala buuɗal yurmede, tugganma altina ha fayanma aljuma paaɗo inchallah, en dañata arde buuɗal yurmede, kono kabruji mon e ɗemgal Pulaar, koko jokkata so geno haaji, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, altina ha aljuma paaɗo inchallah, en dañata arde buuɗal yurmede, kono sikke ala, kabruji mon e ɗemgal Pulaar koko jokkata, giɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en, ɓiɓɓe fulɓe.